ñamru wonduɗo e leydi ndu holko mbiyata ɓiɓɓe leydi ndi e hol kadi ko mbiyata leñol ngol sabu eɗen gandi sa nani leñol taw ko leydi sabu leñol guuri ko e leydi leƴƴi guuri ko e leydi wadde nden noon holko mbiyata ɓiɓɓe leydi ndi e konngol yeeso donc cakkitene ko mbiyam ɓiɓɓe leydi ɓe tinno ɓe gartira hakkilloji maɓɓe ɓe anda tan so gondiɗoma heɓa e jaam honno mbirum ni a heɓata jaam ɓe anda tan ɓernde ittata dukkuru hakkille kan ittata dukkuru ɓe anda tan baasi kawaɗo ko baasi boraɗo mo a jaɓay wadde sinon sa waɗi baasi ka tan a hawata ma dayan ko mursuɗaka dayan ko colsuɗa mais sa a yi baasi a jaɓay wadde mo a daari on kaldi on pamri on kaɓay tan o hemmon fo gañi ɗum woni gañude woɗi ɓe anda tan yimɓe fo poto e leydi ndi so a nani pays fo pays nation ɗum ko hollata ko leƴƴi kawri ɗemle 13 golle Mali woɗi no holla fay goto jeeyaɗo en fo en potu anden wo en potu wo en kawtu so gaɗɗen so a yi joni sahay ka ɓorɗa ka no garɗi ko couleur ngaji certuɗi goodi so tawi no joni no rawniri honnam ni wattay ko ɓawlido a yi garɗa mais ko ɓawli naati ko a yi ɓeydi moƴƴinde couleur o woɗi noon Allah waɗiri kulle ɗe ɓinguel adama e hoore mum no jogui ko ɓawli mum no jogui ko rawni no jogui fof woɗi ɗum en fof eɗen kani wadde hakkille ko kawtal men woni sembe men ɗum woni doole men anden tan jam pullo wo jam kaaɗo o jam bamaranke o jam ceeɗɗo torra pullo wo torra heddiɓe ɓe fof saabu enen kawti leydi enen kawti ɗum fof hakkude men guurɗen howden a hokkan kosam o hokke gawri a hokkan kosam o hokke lamɗam hande en warti se en mbi ɗum wala gastama wajibi kina anden galtiren hakkilloji men ɗi joddoɗen honno tawruɗen noon kalden basi ka waɗama mayamadu ko ɓuuri ujunaji 3 neɗɗo maayi ko ɓuuri millioji 2 neɗɗo eggi winde muɗum woɗi ko bonata ka boni malien cuuɗo yaade fay nokku wala fay président meɗen hula yaade kida woɗi en jii kay torra koye torrani a président jama fo aɗa hula yaade leydi ma eyyi yeeɓiyankoɓe a yaw Pinal TV en beltanima Hamadoune Dicko guura cella ko juutide tawno gurdam ma ko nafoore mere nden noon bisimilla maɗa hol konngol maɗa mbaynigu ngol mbaynotoɗa pulagu ngu ko fewti e wasiya saabu yewtere men nde hankkatinnam nde naywi ko mbiyami fulɓe tan andude hoore ɓuuri andude goɗɗo an anden koye men kowoni anden koye men nde jiiɗen koye men janggen ɗengal men kaalen ngal tinnoɗe e fina tawa men ñaaƴiren ko gonɗen tawa en koynali woɓɓe so en gaɗi ɗum fo en cuuroto adunaru ko sutura ko teftete fay so tawi enen gaɗen hande baasi goɗɗo o fay so tawi ɗen jogui doole makko e wadde baasi o ɗo yiya fo wiye pullo haɓete na pullo fiya na pullo egga no hani hersinade no hani yaguinade nden no hani daren hono gatten fa tawa enen ɓuuri keewal e Afrique o ɗemgal men ɓuuri yirwude e haalede Afrique o enen ɓuuri jawdi e ngaalu e andal tawde eɗen gondi e heddiɓe ɓe ɗum ɓuuri welde diina tawa eɗen keewi eɗen joppi eɗen jeebi ɗengal men eɗen jeebi fina tawa men eɗen keewi baasi guereji fo en haɓeteɓe eɗen kani darande ɗum dabere fay so tawi en toñaɓe daren no ittirten ɗum saabu nde yiya fo fay sukomaji joni sa tawi kima ñande fu nde o yalti fo o wartan o kaɓaɗo na a fiimo mbiya aɗa heewi baasi tan ko saabi kanko nde yalti fof kaɓaɗo fay so tawi kanko fiyata yimɓe woodi eɗen kaani dartade ɗon dartude ɗon fa gasa gartiren hakkilloji men daren ko nafata en ko wona ko torrata en haare ka moƴƴa baasi moƴƴa mo jiiɗa fof kori baasi fina wiyata ɗum eelata Allah du woodi en fay goto wiyata Allah wan baasi ñalla woodi eɗen kaani waɗande ɗum hakkillo darten jaam e deƴere kawren e leƴƴi keddiɗi ɗum noon watta tan gurdam men wela Allah hokku en faam